يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويل Allah tegi jago oburni daha taga kahonoma bodowinde Allah tegi jago oburni daha taga kahonoma bodowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmede fere feeñay windere feeñjay ɓatake bindaɗo dewo bir jeetati mboy hitande ujunere nogase jeegom ɓatake men faati koye tarihaji annabaɓe alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamina en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndew ɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama du'aw min duwanimama alhamdulillah yo Allah ɓeydanen jaam ɓeyda sutura e nden kay yajede kala hande ko alet jeetati lewru mboy woni mars 2026 en garti e o ñalawma kadi jokkude yewtere meɗen taw eɗen gone tariha annabi nuhu ha ɓuren famde hoɗi o annabi nuhu mo Allah suɓi neli ɗum tampinaɗo torlaɗo loraɗo piyaɗo enen kala en jiiɗo wattidi ɓen joom en doole fiinoɓe petti beddi ƴatti koyni mbaɗi kala Allah neldi ndiyam kamɓe kala ɓe kalka haɓe laaɓi ha heddi kanko nuhu eko jamnomo ko fof noon Allah ne yoɓa muñƴo Allah wi wondi koye muñƴo Allah wondani mo muñata kanko wi o wondi koye muñƴo inna allaha ma as-sabirin Allah wondi koye muñɓe wasiyima annabaɓe makko pop e nelaɓe makko pop yo muñ Allah subhanahu wa taala ko muñƴo omo muñani en o tagma o moƴƴina tagoma o fewnuma o waɗanma mbaji moƴƴiri jaaha mbahlade nde laaɓa mbatta no jiɗiɗa o muñanma waccirma noon Allah subhanahu wa taala tagma o wi o tagiranima so waɗa ya rewmo joɗɗa calɗa rewde mo aɗa waɗa belaɗe e giɗaɗe maɗa ɗi hay haajuma omo laarma sa ñaguima o rokkuma sa fini aɗa jogui cellal ma aɗa yahay dow leydi makko aɗa foofa hendu makko weeyo makko aɗa welliti e aduna makko o heppani o haaɓani saabu wandi ko guurɗa ko fof ka maayo homo jogui ngal muñal ɗum noon so Allah wi wondi koye muñƴo deke an sa muñi
gonduɗa koye Allah ɗum noon eɗen basi koye men ɓeyden muñal ɓeyden muñal ɓeyden muñal e dewle ɗe ɓeyden muñal e galleji ɗi ɓeyden muñal e golle ɗe ɓeyden muñal e jokkudi ɗe ɓeyden muñal e gurdam meɗen aduna ɗamɗam gurɗen neɗɗo ma dañi hankkadi ko woppi ɓernde dañ ko goppuɗa wona ko jiiɗa fo mi accata min ɗum mi accata tiiɗa hen ñiire tan tidde ñiire kalnina nde tiɗɗo ñiire ayi catta ɗum gurdam aduna neɗɗo tiɗɗo ñiire mi woppata ayi gurdam mum satti kono neɗɗo mbi mi acci mi ala non mi ala probléme mi acci c'est fini ayi neɗɗo mo Allah newnanta gurdam daare aduna o tan daare aduna o kala ko kalmi daare kala mbiyaɗo kaari ko tiɗɗo daare gurdam o ko tiiɗat tan daare o wayata kono hayre ni kala komo dañi tiiɗat tan de tiiɗat tan kala wiya kaari kay o kay kañum o nanggata ni kan kay ceer alhamdulillah o yafade woppat daare tan aduna o foof newontomo ni tan foti alhamdulillah en calmini jinnaɓe men tedduɓe en calmini jinnaɓe men en calmini kala jinnaɗo to woni kala mawɗo ɗo woni en calmini en juurima ɗum mawɗo debbo e mawɗo gorko kalɗo woni en calmini ceerno Abou Baydy Kaw min calminima min juurimama min calmini endam ɗam pop ko noonne kadi wela kosam min calminima yo Allah reen suura hisno ceerno Haali Abdoullahi Sy mi salminima mi juurimama mi ñaguimama du'a mi duwanimama yimbara fini sa fini jam fini bisimilla maɗa calmina bandiraɓe garane jewte meɗen Seydi Sy yafama adama ile kiñano dandamano sabu gordolle wa aleykum assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere kisal Allah e nden kamum yowonema en jetti Allah en juuli e nulaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam en calmini dendagal julɗo ɗo woni kono en gardini e ɗin calminali jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna en calmini ceerno men alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye ɗo soringo ɗo kono en calmini ceerno Khalilou Mbaye kaw men en calmini guiƴam Abdallahi Seydi Mbaye kaw Amadou Tidiane Sakho kaw Moustapha baba Mamadou Bacca jinnaɗo men Oumar Mbodj en calminimo en calmini kala en calmini mawɗo men baba Harouna Coulibaly en calmini yaayi en mbimo Seydi Ndiaye en calmini Mamadou Keneme ha to Elbeuf en calminimo no feewi kanko e galle makko kala Seydi Keneme min calminima min beltanimama golle ma payodinde darna ma labtude yo Allah yoɓe moƴƴere Aissata Gueye to Horndolde en calminimo en calmini fedde Adama Aissé to Lo Havre en calmini Nayrou Lam kono en calmini Amara Camara en calmini Mamadou Salli e joom suudu mum Habi Gawlo Seydi Ndiaye en calmini Hammadi Idi toon to Elbeuf en calmini jinnaɗo ceerno Hammadi mi salmini jinnaɓe ɗiɗo ɓe foof kamɓe foof mi weltaniɓe men no feewi mi ñaganimaɓe Allah moƴƴere en calmini Amadou Yaladi en mbimo Seydi Diallo ɗon ɗo Elbeuf ɗo en calminimo no feewi kono en calmini mawɗo Amadou Ba min calmini min duwanimama ko hanki timmi wonmo ustoroɗen toon Seydi Ba a jaram min duwanimama en calmini Seydou Cimbo en calmini Baydi Tall to Lelekon en calmini Ramatoulaye Diagne en calmini Younous Saw to Ndendori taweteɗo ɗo 18e ɗo en calmini Maymouna Amadou Thioub en nawtimo ato Gawul kono en calmini Papa Diara ɗon ɗo Chersi ɗo en calmini Nene Mali ɗon ɗo Chersi ɗo en calmini Amadou Sadil ha joni ko ɗon dental yummum sukaɓe foof salminama
kono noon en calmini Mouhamadou Abdoullahi Sy Seydi Sy yo Allah juutnu gurdam. En calmini Chamsuddin Ly, en calmini jinnaɗo men Salamata Penda Touré a jarama. Mi salmini Mam Penda, mi salmini Baba Doro, galle o kala mi salmini. Kadi calminade ma jettima, duwama mi wi amini, a jarama, yo Allah yoɓe moƴƴere Seydi Ly, galle o kala mi salmini. Mi salmini mawɗo Bayil Ñaan jinnaɗo men, o yettini nelal ma ngal neloɗa kala. Hawa Konnate mi salminima. Amadou Issa Keita mi salminima, a jarama, yo Allah yoɓe moƴƴere, kadi yo Allah yiɗe korko moƴƴo jeyaɗo to Ciinil Fulɓe hedde Paate Galo, a jarama, yo Allah yoɓe moƴƴere. En calmini Ceerno Ousmane Niang toon to Guijulon, a jarama, ko neɗɗo mo ganduɗa o dogdama jihaadi, o waddama gol walla kewɗo, yo Allah yoɓe moƴƴere. En calmini Ceerno Abdoulaye Seck, onne kadi ko noon min calminima. En calmini Penda Massi toon to Ali Wuuri mo ganduɗa ko cubballo Ceerno Khalidou Abdoullahi Sy, mi salminima no feewi. Mi salmini Hadja Dioro Diop toon to Doudou, kono mi salmini Fama Diop, a jarama. Sarama ɗo mi salmini ɗon mawɗo Sanar Guissé, mi salmini kadi Sokhna Ramatullahi. En calmini dendagal julɗo Seydi Sarr. Ɗum noon mi artira e ma konngol ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle Seydi Sarr. alhamdulillahi rabbil alamina. Ceerno Khalid Abdoulaye Sy a jarama, yo Allah yoɓ moƴƴere. ɓe calminɗaɓe kala, en calmitima e dow inde mabɓe, e heeɗiɓe kala en calmini ɗumen, kadi en calmitima ɗumen, yo Allah ɓeydan en moƴƴere. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere men buuɗal meɗe tariha jannabaɓe ha to kumpital mon ɗemgal pular kala. Mboɗo wiya on tan jayde mon jayde Weltare TV ko jayde mon, ene ɗofta mon e buuɗal mon yurmede gila e tariha jannabaɓe ha e dewle, gandal, carika, wasiyaji, cellal ɓalli. Kala kikiɗe ene yaha to ɓuuri woɗɗude, ene addana mon kumpital beele ɓuuran humpitade, saabu mbiɗen humpitade ɓuuri humpede. Mboɗo eri on tan tinnoɗe ɓeyduɗe nangude jayde mon Weltare TV. Gandon jayde nde kode fuɗɗade tafade, kono hande andi lumbo e weeyoji windere kala, ɗum noon ko jayde mon. Moni kalɗo woni yo nangu hena tiiɗa waɗa kañum jeeyi. Kala hakkude Mauritanie e Sénégal e Mali e Gambie, kala hen nokku ha fayen ma Guinée, jayde nde fo jogaɗon ñiɓirde mum, jonde mum. Jayde kadi moni kala ne foti miijade holɗo mbawmi heedande jayde nde, saabu alhamdulillah rabbil alamina nde dañi duuɓi 12 duuɓi 12 meeɗa yeccitade, meeɗa haydara, ala sponsor, ala haydara, ko wona publicité jahoji non ɗi beele wawa jogade kerdiji mabɓe, beele wawa jogade wonande gueɗe ɗe ganduɗa taw jayde ne wawa dusodiren, saabu ɗon gandi jayde ne teddi ha maayi, ko jogoto ɗum ko karallagal manggal. Ɗum noon mbasiyama tan moni kala ɗo woni joom doole e mala doole kala yo tinno miijo kala dental, yo tinno miijo holɗo wawi heedande ndeɗo hen jayde Weltare TV. Kono kadi eɗen jetta eɗen jaara ɓen dariɓe hen no feewi, ko en waɗo ɓen publicité ji, eɗen gandi ɗum ene moƴƴe jayde, ene haɗa neɗɗo nano jungo e poos gam yebde wifi mum, walla yebde couraji mum, walla yebde kerdiji mum, walla nadde woni situji ƴeewoyde. Ɗum eɗen mbiya tan yimɓe ɓe tinno e publicité ji no feewi. Ko wona ɗum ko kadi eɗen jetta eɗen jaara ɓen saaha kala yeƴotoɓe jayde gam ne gandi jayde ne muusine teddi, enen ballita ɗumen ha tenti noon ndeɗo yewtere buuɗal mede, saabu no wayi labtude ni, ene wayi yuɓɓude ni, oɗon gandi ɗum ko matériel wawi wadde ɗum, matériel e karallagal e jogade temps, ɗum wawi wadde ɗum. Ɗum noon ɓen sonnoɓe on matériel eɗen jettaɓe, eɗen duwanoɓe, saabu kala ko waɗaɗo hen e moƴƴere e ɓuural e baraji aɓe pecca hen. ɓen noon ene hen Alhaji Samba Gangue mo Bosayaɓe, kame joom suudu mum e galle mum. Ceerno Ahmadou Baya Thiam mo Sinthiane Padalal e galle muɗum, ko noonne kadi Ceerno Sarif Mbodj mo Dondu kame galle muɗum, ko noonne kadi Sokhna Sira Gako e dendagal yaadiɓe mum e ɓesgu mum e galle mum. Ko noonne kadi mawɗo men Ceerno Oumar Ndiaye nawtema to Sange, kañum e galle mum e yaadi mum kala. Ko noonne kadi Ceerno Demba Huudu Taal, noonne kadi galle mum e walidi mum kala. Noonne kadi musidɗo men
Abdoul Maliki ha toon to États-Unis d'Amérique nawtemo ha to guttuɗi mbebɓe alhamdulillah. Jaggude jayne nde ko jaggande hoore mum, sabu jayne nde kala ɓuri lattirde, kala nde ɓuri ñiiɓirde ɓurata woɗɗoyde. Hande hay lokkal moƴƴo tan jayne nde heɓa ɗum tan taw ko issuje mum moƴƴo ene wawi taw fawoto koye dow moɗon. Ɗum noon so tawi darni koyɗe tan alhamdulillah fof wonata. Tinnoɗen hen no moƴƴi. Kala kene weltini fittandu yo watte hakkille beele ɓuura wurde ɓuura darade. Jayne nde min galɗani hen, min dañani hen, min mahani mbaɗen hedar ala ko sabbu lillahi tan. Kono heddo noon en aray nokku moni kala yo micco ɓe joɗoɓe ne mbaɗa ɓe minen ne holto ɓuuri heɗande jayne nde beele janggo so woodi heblaɓe mbawa lomtade ɓe, wona ɓe jeeyi haaɓe tampi tan walla ɓe kaaɓi walla ɓe mawni walla kadi haajuji payino dow mabɓe tan ɓe ɗacci rewino ɗo henna accama wayni ala. Ko heblete ko darato ko ñiɓata ko koye mon yaltata. Alhamdulillah, yo Allah ɓeydanen jaam ɓeydanen suturo. Ceerno Haly Abdoullahi Sy mi salminima mi juurima mi beltanimama no feewi. Gonɗen koye annabi Nuhu alayhi salam, laana annabi Nuhu joofi e nde hayre yankinire. Ceerno Haly Abdoullahi Sy ɗon jaranden, bisimilla maɗa. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere to ganda fof kisal Allah e ndenka mum e udditare mum e yajede mum yowon ema. En jetti Allah gartirɗo en ɗo joni wawde addande en jewte ɗe gownoɗen addude. Taw sinno wonano kanko waɗani en ɗum, kanko Allah en mbawano waɗande ɗum koye men. Moƴƴere makko e meɗen o hokki en coftal, o hokki en kattande, o hokki en famamuya seeɗa ha mbawen yewtidde e bandiraɓe men taw ko jewte ɗe ganduɗa eɗen naftoro ɗumen e gurdam meɗen. To mbiɗa ɗo Seydi Sarr ko ɗon tigui goppirnoɗen alhamdulillah. Laana annabi Nuhu gaari ka gaari e hayre wiyetede juudiji, taw ko yankinare nden ɗon hayre hokki ɗum nden hayre. Caggal nde kaaje fof ɗoofi ene towkino, wotere fof ene holla hoore mum, ene yalta ha yiye wiye ko nde ɓuri wadde fayida yo laana ka gar e muɗum. Hayre juudiji ndeɗo hayre yankinani Allah deeƴi nde andi e nder gandal Allah alhamdulillah ko Allah woni dokkowo. Hayre nde nazala bi manzilatil uqala'i, Allah hokkinde ko hokki neɗɗo ko so jogade hakkille anda ko foti wadde, anda ko foti wonde ko farani wonde. Alhamdulillah Seydi Sarr, laana ka joofi, kono e nder laana he hade laana ka joofoyde en aɗa andi en mbi Allah fodanino annabi Nuhu galle makko ene daɗa. Caggal ɗum noon ɓe yii ko biyeteɗo Kana'an jolani e laana he. Nde ɓe yii ko wasi jolde e laana he noon, e nder ko laana ka dogata ko annabi Nuhu wullitima Allah subhanahu wa ta'ala yo ɓiɗɗo o Allah wallumo ɓiɗɗo o no daɗirta sibi Allah fodanino mo galle makko fof ina daɗa. Ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saha jokken golle. Alhamdulillah, Ceerno Haly Abdoullahi Sy, Allah subhanahu wa ta'ala fodanino annabi Nuhu galle mum kala ne daɗa. En jetti Allah, eɗen ɓeydo duwanade, eɗen ɓeydo kadi wasiyade ɓe yimɓe rewoɓe laaɗe kala ndesten, saɓen keeɓi hanki kabaru laana goota ene nanga waɗi hen mayɓe yonɓe nayo taw wonko laaɓanen hen no fewi mbiyata yimɓe ɓe tinno yoɓe tinno ɓe nden to no fewi.
ko goonga jooɗade liggaki ne hamni walla janga meccal ngaynan joɗɗani hamni walla ko liggiɗa kala seeɗa mo dañi tan donka yo rendune hamni kono fof ko Allah waɗiri noon neɗɗo ko woto jooɗo tan woto lelo tan a wawa kadi ɗanade ha midi 13h a waɗani haydara pina mbiya yaya Europe dañowo o andete ko gila e leydi mum gila e wuuro mum gila e galle mumen sukaɓe men ko goonga woni hen so goni e galleji men hay so jii ɓalal ne yana hay so jii tugowal ne yana hay so jii foos ne heewi ne wala gondaka haydara ko ɗoygol tan matlaji nan naati tan jaganawji nana ɓoɓɓi tan jomumen ɗanorto tan ha andani so jamma ari ko TikTok tan ko internet tan so ñalawma ari ko ɗoygol tan teni yomi ɗanno beele mi daña ten ɗoygol ala to faya to toon ummete guila pecce jamma aha darnu koyɗe guila e leydi ma sa darni koyɗa yiilima tan a heɓat kono ya won gorko mawɗo mbiya hande ya fawo yumma e bamma ya fawo e sehilaɓe ma ten ya jogo téléphone ya jogo comci joɗɗi ya jogo paɗe joɗɗe wawa wonde ceerno wawa wonde neɗɗo yo darnu koyɗe sa ari ko wayno Dakar en ɗo jiita su gorko jogui ko sare mum en yaha no rufoya mbalis walla yiilo jamɗe walla yiilo goɗɗum walla ne puusa kono so tawi a hooti galle mum tawani gaari oto ene waɗi hen goɗɗo ene liggo kañum puusa saret ten so tawi ñantima faɗɗuma alhamdulillah rabbil alamin Allah renen musidɓam tedduɓe ko siftinde on tan mbimi jayde moon Weltare TV kono nangatena tiiɗa waɗi ɗo saha goto min e ceerno Haali Abou Ba min jaltin tonggode fodde yontere amin mbaɗa communiqué tonggode nde beele jayde wallite so tawi tan min dartinamin tan komin kaali haydara min jiyani wona haydara noon ko yidde andin ɗon tan jayde fuɗɗima dañde duuɓi nde ala ñiɓirgal haydara nde ala ñiiɓal nde ala matériel nde ala haydara ɗum noon eɗen gandi so tawi en miijima heblude janggo yiɗɗe lomtade en to banggue jayne nde so tawi en ngala ɗum nde samat so nde saami wiyete ko kaari nde wino ɗo hatta to amin guuri amin celli kono wiyete kaari nde wi ɗo par ce que ɗen gandi ɗum ɗo ko watte ko wona hunde dumotonde tan joom hakkille fo nandi wona hunde dumotonde ko fatara tan mo ganduɗa aɗa waɗa ɗum so ɓooyi gacca paya e banggue goɗɗo so ɓooyi majja naata e gueɗe goɗɗe ɗum noon hunde foof ɓuuri welde ko dañje lomtoto ɗum gila aɗa wawani hoore ma fulɓe noon ne mbiya so doole donki yo doole keɓɓo kono ala wona noon yo doole tawdir hunde ɓuura yodde ɓuura yoɓɓude tinnoɗe nanggue e jayde moon no feewi ande sohli kala ko miijiɗon jayde ne sohli ɗum alhamdulillah ceerno Haali Abdoullahi Sy Nuhu noddi Allah ko fati e ɓiyum Kan'an ko Nuhu wi Allah subhanahu wa taala Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol en calminiɗo Amadou Sylla ɓurɗo andirede Bébé Sylla en calminiɗo Mouhamadoul Ghali ceerno Alhaji Malick ceerno Aliyu Mbaye en calmini galle ceerno o foof Seydi Sarr mi weltanimama annabi Nuhu nde Kan'an wasi jolde e kaɗo laana taw ko ɓiyi ko o noddi Allah subhanahu wa ta'ala ɗum waɗi to Allah wiyata Qur'anil Karim e suratu Hud aya battuɗo no 45 Allah ne wiya toon wanada Nuhur rabbahu faqala rabbi inna bani min ahli e hema jomum oɗo ɓiyam biyeteɗo Kan'an de o jeeya koye ɓesgam o jeeya koye gallam te waqad wa'adtani bi najatihim a fodaninomi gallam fof ko e daɗoɓe he jeeya a winomi kala jeeyaɗo e gallam ko daɗo te wa inna wa'daka alhaq fodore ma luralala hen ko gonga kadi koko tabiti nde wonde wa anta ahkamul hakimin an ɓuuri andude kala ñawowo an ɓuuri nunɗude e kala ñawowo Allah subhanahu wa ta'ala heɓiti wimo kanko annabi Nuhu ya Nuhu innahu laysa min ahlik
oɗo mo mbiyata ko ɓiye o jeyaka e galle ma ɓe mbimi ko daɗoɓe ɓe gonga ni ko ɓiye kono ɓesgu ma jogorgu dadde ngu kanko jeyaka hen laysa min ahlika o jeyaka e galle ma kanko jeeya e galle ma tan ko jabɗo Allah jaɓi ko gadduɗa ko kanko noon o jeyaka e jaɓɓe ko gadduɗa ko an bande tan ko jaɓɗoma jaɓanma ko gadduɗa kanko noon hay sinno ko an jibinimo e duhol o jaɓani ko gadduɗa ko o jaɓani diina ma o wadde o jeyaka e ma o jeyaka e yimɓe galle ma jogorɓe dadɗe ɓe ko ɗum ɗo woni ko Allah subhanahu wa ta'ala jaabi annabi nuhu caggal nde Allah ɗaɓɓirimo wonde ɓiyi ko biyeteɗo Kana'an yo Allah wallumo mbete on ne daɗa koye galle mum jeeya ɗum noon Seydi Sarr kongol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que ceerno Haali Abdoulaye Sy ɗo henna ene jangguina en ko heewi no feewi ha tenti e galleji men ɗi kame ɓesguji men ɗi ɗi ene wona e galle juulata hoorata remata watta haydara a jogui ɓiɗɗo mo juulata te ene serdani hakkude julɗo e keefere so wona woppude juulu te enen ji o ko annabi Nuhu goo ko nelaɗo Allah ɗiɗi jiya koye ulul azmi en kadi ko neɗɗo dokkaɗo hoolare to Allah en ji ɓiyum maayi ko keefeero hollum sabu ɓiɗɗo jiyaka e makko wona dewowo Allah wona jabɗo Allah an noon siba ka ceernajo walla ko mbawɗa wonde kala ɓiye nani watta golle moƴƴe yahata golle moƴƴe waɗa tan golle bonɗe tene yimɓe kadi ɓe ɓayde ko ɓi ceernajo tan yimi nangtoye mum ɓayde ɓiɓɓe sernaɓe ne mbaɗa ɗum minen yon waɗa ɗum rewɓe sernaɓe mbaɗa ɗum minen waɗa ɗum sernaɓe ne mbaɗa ɗum yon waɗa ɗum ala koye ren hoore ma ceernajo so waɗi hunde kañum e Allah debbo ceerno so waɗi hunde kañum e Allah ɓi ceerno so waɗi hunde kañum e Allah saabu jiiɓi annabi Nuhu nde wanno Allah hunde Allah halki ɗum e ndiyam ɗum noon ɗo ene moƴƴi jangguede no moƴƴi teni ko ɓurɗen teskade rendo men kala ɓiɗɗo ɓurɗo aƴade ɓurɗo wasde hulde Allah mo rewata mo wondaka haydara ñamowo jawɗel yimɓe gujjowo jawdi janandi mo waɗaka barke mo yahata haaju mum ne ferguita cukalon jana kon ɗo yiya foof wiye waɗiɗo hen cukalel dewel fiyol naggam on kadi jinnaɓe ɓuuri yidde hedde aɓe cuuramo aɓe mooma aɓe mbaɗa ni an ko hunde ko yiite tan gonduɗa an ko gañgu tan kaari ko gañma tan a yiyata bone ɓiɗɗo o ha bone filta nata e maɗa rewɓe hewɓe nan hande dañi poɗɗe ene moɗa beele ɓerɗe kalma guite men kala gumi ala ko wumɗi men so wona yidde ko nafata yidde ko Allah weddi Allah kadi andi ko ɓiye kono ɓeɗa Allah suppimi weddima ɗum ɗa waɗa ko barke mbiyana aɗa yiiɗa ɗum nden yidde noon Allah sumirma nden yidde daña hen ɓernde tampa loroɗa ɗum woni ɓeɓɓe men hande ɓe guila e Afrique ha e Europe ha partout ko ganduɗa fof leftoɗa hen en calmini ceerno Souleymane Diallo ha to Houdallahi Souleymane Abdoulaye Diallo mi salminima e dow indema mi salmini Houdallahi naɓe pop hay goto mbaɗa accani Mansour Diallo mi salminima ha toon to gas jabɓe ane mawni Souleymane Diallo mi salmini jinnaɓe men ɓe hadaran mi salminima no feewi salmini galle o foof Nene Jeynaba Thioub ha toon to mairie mi salminima mi salmini gallo e ɓesgu o kala min calmini enɗam ɗam foof yo Allah reen suura hisna ceerno Haali Abdoulaye Sy Allah wi Nuhu o jiyaka e ma ko Allah jokki haaldude Nuhu ceerno Haalidou a jarama Seydi Sarr mi weltanimama no feewi ñaguima Allah kisal Allah e nden ka mum yo won e ma mi calmini ceerno Amadou Diako e galle mum ceerno Amadou Talla e galle mum sohnaɓe calminama a jarama kanko Allah o haɗani ɗon tan ni wonde oɗo jeyaka tan e yimɓe galle ma daɗoɓe ɓe Allah haɗani ɗon tan Allah kay jokki haala ene rentina annabi Nuhu Allah wimo innahu amalun gayru salih innahu
annabi nuhu ñaagune ma aɗa ñaago kam e dadde oɗo ɓiye biyeteɗo kana'an. ñaagune ma aɗa ñaagotoɗa kam wonde ɓiye biyeteɗo kana'an beele ene daɗa amalun gayru salih, ndo ko golle ɗe gona golle moƴƴe. fotani ñaagademi dadgol oɗo ɓiye, andude ñaagadema yomi walle ɓiye biyeteɗo kana'an no daɗiri ko golle ɗe gona golle moƴƴe, ko golle ɗe gona golle joɗɗe. sibi innahu kafir, kanko o wona julɗo, te kadi wala najata lil kafirin. dadgol alana hefereɓe, kanko ko jedduɗo ko kefero, te aɗa andi oɗo ñalawma kefero jedduɗo daɗata. aɗa andi kay so tawi o heddima e ndiyam koko hanno wonde tan woni, sibi ndiyam ɗam ardi ko halkude kala kefero, te kanko ko kefere ko jedduɗo. wadde alay sago o heddo e ndiyam, ko ɗum waɗi sababu neɗɗo foof, neɗɗo bawɗo wondede e ɓiyum, yo tinno e ɓiɗɗo o yewtida e ɓiɗɗo o holla ɓiɗɗo o ko foti hollude ɗum gila law, kadi so ɗum ɓenni o ƴewto ko ɓiɗɗo o gollata ko holko woni. wona jibina ɓiya tan gaccani yahane arta, anda ko watta, anda no juula, anda juulata, anda nehi, anda a wandaka. la budda ndin ɗon mbaadi etoɗen waylude ɗum. yidde ɓiyum noon ka julɗo, jangguinamo yo won julɗo, jangguinamo l'islam, jangguinamo qur'ana, pamminamo l'islam. somo wawi Allah newni o janga deftere qur'ana nde, o janga sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, o janga sharia o woni fiqhu o. so Allah hoddirani kam hande no wayani e on saaha, pamminamo kam, mbaɗa feere diina o tiiɗa e nder hoore makko, wona toon, tabita toon, heddo toon, ɗum ɓuuri moƴƴude. so wona ɗum tan, sa woppidimo e hoore makko fitti ko a yiɗamo, jiɗɗo ɓiyum wona noon waɗanta ɗum. kadi so ɗum ɓenni ɗo wawana hoore makko, so wona ko waɗana ɗo kala hen ko waɗani, tabitani e makko, janggo aɗa jogui hen gueɗal so tawi on darima yeeso Allah. ɗum noon konngol arti e ma e on saaha jokken golle seydi Sab. a jarama ceerno Haali Abdoulaye Sy. ɗum jeeyi sababude heewi wiide ɓeyden jewte men faade sukaɓe, ɓeyden jewte faade sukaɓe. kala keɗiɗo conférence uji ɗi mbaɗanmi ɗi, jewtan ɓuuri hewde abbiti koye sukaɓe, tenti noon to banggue laylayti rendo ɗi ko wayno réseaux sociaux. saabu eɗen gandi sukaɓe hen sa ceerno Haalid ɓe jogui systéme aji famde ɓe weeɓani, saabu ɓe jogo mentalité woni pinal dangal jinnaɓe hen saaji. so ɓiye so ɓuurima andude aduna, ɓuurima humpitade hande technologie garɗo to banggue internet, finani hande kala ko yahata aduna ene wawi woni nder suudu mum uddo toon taw ko gayni jibde aduna e téléphone muɗum. ene wawi fengde rendez-vous ji ɗi pewani ha gasa waɗa ko weela ha gasa. saabu en jii hande ko wayno motoje garɗe, suka debbo hande ne iwaye wuuro mumen tan wiya galle kaari en paami, mafño e moto faya wuuro wongo, moto ne yaawi ko taf taf, nawa ɗum toon yaha arta jamma, arta galle mum taw a anda yalti wuuro ngo. teeni ko heewi ne waɗa, yalta wuuro yaha taw gortinani taw ko moto tan, moto ko fiw yaawi, yettinma toon nde wonata 30 minutes artirma galle kaari en ɗo, giwa ɗon ko wataɓe nodda galle kaari, ha kaari kay ariɗo omon ɗo, taw kaari ko yaano arti. ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe hande aɓe jogui pinal dangal hande jinnaɓeɓe no fewi. kono noon jinnaɗo uddid guite ma daara, ganda ko an woni responsable o suka garɗo o. mbasa noon wiide ɓayde ko an woni responsable tan, aɗa suuɗa aɗa suuɗa aɗa suuɗa, kala ko suuɗa noon so ñooli yaltat. hande jii sukaɓe hewɓe ne mbaɗa jinnaɓe men, ɓiɗɗo so watti aɗa ha moɗo poɗɗe drop, yara sangara, arta e ma ne mandili, ene fi kuul mum ne deeƴi. o so tawi laawi mum so hocci laaɓi tan koye ma yahata. en jii e kala saaha yummiraɗo waɗa poñarde walla babiraɗo waɗa poñarde fiya laaɓi. en jii ko Allah haaldata e annabi Nuhu ko haalaka koye men fayi enen.
na sallam wi ko jibine ayaw ko noon o sohli ko needi wona jibinde tan yomi restana yettu tan mi jibina tan taw needi ala ko jibinte ko ala ɗum ko ɓeydude bone e leydi ndi ko ɓeydude halkare e leydi ndi ko ɓeydude coono e caɗele e yimɓe ɓe kala jibinaɗo yo nehe yo moƴƴinan needi muɗum a jarama ceerno Khalil Abdoulaye Sy en calminini en Hajja Binta de Mamum Almuɓe kala jiɗɗo mbasin ngaji baɗɗi fayida joɗɗi labtuɗi sa gorko sa debbo kala jokkodire makko omon to golfo ɗo Dakar sa yiɗi ɗum jokkodire tonggode makko 77 887 82 48 kala ɗo gonɗa e aduna he omo jogui sembe wawde neldudema te ene yettoma so Allah jaaɓi inchallah en jeehi ha toon to Gori Lakke en calmini sohna Banna Demba Dioum ane jaam galle ma e ɓesguma kala en calmini dendagal Gori Lakke naɓe kala ko ɗon calmini sohna Coumba Sow ɗo Gori Lakke ɗo tawete to Belgique Banna Demba Dioum jokke ko gonɗon e dow mum kone moƴƴi so wallidde almuɓe ne ñamiri so laɓɓinde comci almuɓe so defde ne ñamani moƴƴi so Allah jaaɓima on jokkodiroy e fedde yumma almuɓe onone Gori Lakke naɓe ko heddi kala yo Allah ree noon ceerno Khalil Abdoulaye Sy ko ni Allah wi annabi Nuhu Allah ne jokki haalde ko jokki wiide Nuhu. Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol a jarama no feewi mi salmini ɗo en ceerno Mamadou An ceerno Mamadou An e joom suudu mum taw ko mawni men sokhna Hawa Sy moƴƴo mo Allah moƴƴini o karay sira jaajƴo muñƴo kewɗo jaam yo Allah wurnumo ko juuti a weltanama no feewi ko ni de woni no Allah wimo kanko annabi Nuhu ñagune maɗa yomi dandane oɗo wona gollal moƴƴal ana ɓuuri ñaganade keefeero hay sinno ko ɓiye a ɓuuri ñaganade keefeero mo jaɓani Allah jaɓani annabi Allah hay sinno ko an jibinimo mi ɓurnima an aɗa daro aɗa ñagano on Allah subhanahu wa ta'ala ferimu kanko annabi Nuhu holko Allah jokki hen Allah wi kanko annabi Nuhu fala tas'alanni walla fala tas'alni bitashdid wa takhfif woto ñagomi an annabi Nuhu ma laysa laka bihi ilm woto ñagomi ka alana ɗum gandal yomi dandu ɓiye oɗo nden ñagude ko ñagude majjiyankoɓe woto ñagomi ñagude wade ndani woto ñagomi ñagude wade ndani kadi Nuhu inni a'idhuka an takuna min aljahilin mboɗo rentinma annabi Nuhu a'idhuka mboɗo rentinma nde gonoyta jeeɗa koye majjuɓe sibi so neɗɗo lamdima ko anda on ko majjuɗo wiyete mboɗo rentinma oto jeeye e majjuɓe sibi ana wona majjuɗo wattu hakkille e hoore ma o windani annabi Nuhu kanko Allah subhanahu wa ta'ala o rentini annabi Nuhu te ko annabi Nuhu ñaguino aɗa andi hankadin ma rufe hen ndiyam de ɗum waɗi annabi Nuhu kañumne hankadin fuɗɗimo hulde o rutti omo jabto Allah qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm jomam min de mi molimama nde ñagoto mami komi alana ɗum gandal mi andirano ko ni kono somi andino kay mi waɗata ɗum mi ñaguimama noon ya yaafumi sibi sa yaafakimi ko belsidima hooram wa illa taghfirli sa yaafakimi ko belsidima hooram ko mi welsidima no feewi ko welsidare addanimi gollude ngal ɗo gollal mi welsidima ha ɓurti ha ɓurti ha ɓurti sa yaafakimi noon a yurmakimi mami laata koye pertuɓe jeeyami ɗum noon konngol arti e ma Seydi Sarr e on saaha jokken golle eskey Allah taare Allah taare Allah taare nelaɓe Allah ceerno Khalil Abdoulaye Sy alay sago yimɓe mbatta hakkillaji no feewi hande a jibinat ɓiye tan ɓuurma doole fellita wontude keefere yaha bolol muɗum annene pellita dogde sernaɓe aɗa ƴeewa no artirema
annabi nuhu ñaagi ko Allah yo ɓiya mawɗo hen koye kore jaam jeeya en jii ko Allah wimo ko woto namditami ko waydani hen o ko kefeero jeeya kay ma enenne hande eɗen gandi ko jibiɗen ko eɗen gandi no feewi de eɗen gandi wonɓe e gure ha e wonɓe ladde kala wonɓe leyɗele men ha e wonɓe caggal leyɗe men eɗen gandi ko jibiɗen ko eɗen gandi tooke mawɗe nan nder ceaba heddoto noon ko moni kala andi no waɗata andi no wayata ko gandumi ha gandumi hande bande tigi rigui tan ko jiɗɗoma walla jabɗo Allah julɗo no Allah wiiri julɓe kala ko neɗɗo goto kamɓe jiidi koɓe neɗɗo goto kala ko wala ɗum hande so neɗɗo rentaki jorgol sumurat keccol jorgol sumurat keccol sa wonde ɓiɗɗo mo rewata Allah walla wonde baaba mo rewata Allah hande ni hay babiraɓe nanɗo hen ɓiɓɓe ɓuuri ɓe hay rewde Allah ɓen ne goodi ceerno Khalid ɓayde kono ɓiɗɗo kaleten ko ɓiɗɗo o tan kono won ɓiɓɓe hande ne goodi hande diine moɓe jogui o babiraɓe ngala ɗum ɓen babiraɓe ne goodi hande ala ko jahata sowona e bongol yimiraɓe ne goodi hande ala ko kewni sowona kewuji tan e bonande ɓenne ne goodi kala mo rentaki noon jorgol sumurat keccol ɗum woni hande ko heɓata e rendo men sen ndentaki yo Allah won ballo ɓiɗɗo noon koko Allah wi en ko tan ndentoɗe ko fitina wonande moon ɓiɗɗo e jawdi ndentoɗe ɗe ɓiye so memama tan putta paya dow tene kanko jogori jeyde sababu bonnugol diine ma walla naddema jeygue yo Allah won ballo en calmini fedde yumma almuɓe ɗo wawi wonde kala haɗon ɗo wiyendu bosiyaɓe sohna Aminata Guisse yaadi mum kala fa Diagnel Sadio Sy fa Thioyo e denda Aminata Thiaw e dendagal yaadiɓe kala en calmini en juurima e dendagal kadi cate calɗi tiɗɗi tawaɗi hen fof en calmini en juurima fedde yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr ha toon to Semme en calmini en juurima dendagal musidɓe worɓe e bandiraɓe rewɓe tawten pop en gardi calminal ɗi Hajja Mabo Doori mbiyen mo sokhna Hajja Mariata Demba Kassé en calmini mawɗo men Mamadou Demba Kassé e dow inde moon en calmini kala wonɓe nder kono en calmini galle Baba Fourdu Sakke kala ko ɗon calminen galle Baba Abou Baydi Kaw en calmini fedde yiɗe Sar Abdoulaye Sarr to ɓuulon kaaƴe e gardugol Saydou Sara Diallo en calmini dendagal wonɓe hen kala guila e worɓe hayre pop en calmini fedde yiɗe Sar Abdoulaye Sarr ha toon to Nouadhibou e gardugol ceerno Ousmane Ly e ballal sokhna Maymouna Thioub mi salmini jaam galle ma en calmini dendagal wonɓe hen ɓe kala musidɓe worɓe e rewɓe kala kono en calmini fedde yiɗe Sar Abdoulaye Sarr e gardugol Mamadou Boubou Ba gorko mo Fassou Débé tawita toon to Luwanda en calmini dendagal wonɓe hen kala kono en calmini fedde yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr to Moukhtar Wagne Mauritanie jehen ha toon to Thialgo calminen Farma Tayni en e dendagal taweteɓe hen ɓe kala en calmini dendagal peɗe ɗe kala kono ma en garto hen inchallah saabu ɗe gasani ceerno Khalid Abdoulaye Sy ko Allah yamiri Nuhu caggal lana ka joofi a jarama Seydi Sarr mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof kisal Allah e nden ka mum yo won e ma a jarama mi weltima no feewi en calmini sohna Khadijatou Mbaye mo ganduɗa ko kañum jogui coktirgal dental meɗen yo Allah yomo moƴƴere Allah junno gurnam makko kanko e ɓesgu makko dewgal baɗagal ñande ngal yo Allah waɗa hen barke so barkini yo Allah hokkin tawede Seydi Sarr mi salminima no feewi mi weltanimama ay caggal ɗum ɗo Allah subhanahu wa ta'ala wi Nuhu yo jippo e laana he hankadi ya Nuhu ihbit bisalamin minna wa barakatin aleyk Nuhu jippoɗoɗa e calminali jippoɗoɗa e kofnali jippoɗoɗa e kisal ngal ene somodo e ma taw ngal kisal ummi ko to amen gaminen Allah
ɗum ni Allah wimo kanko annabi ɗum jippoɗoɗa e kofnali urdi jippoɗoɗa e calminali jippoɗoɗa e kisal ngal ganduɗa ummi koto am ga min Allah so ɗum ɓenni jippo kadi wahbid jippo kadi taw aɗa wondi e barkeji jippo taw aɗa wondi e moƴƴereji kewɗi moƴƴereji ɗi aleyka eɗi mbaɗa e ma min mbaɗa moƴƴereji e ma min calminma min kofnuma min kisnuma ngal kisal ko ga ummi min ƴetta barkeji kadi min nanna e ma min gadda moƴƴereji Allah min juppa e maɗa kadi wona an tan wa ala umamin mimman ma'ak min jippina barkeji ɗi e kisal ngal e ɓen dente gondude e ma 90 neɗɗo o min mbaɗa e maɓɓe barke o yettoɓe no yettorima ni ɓe gondunoɗa e laana ɓe barke o noon ko an e ko jogorɗa jibinoyɗi kala sowona hen ko min palti taw min bindanani on barke o e kamɓe wonduɓe e maɓe barke o ko kamɓe e koɓe jogori jibinoyɗi kala sowona ko min palti taw min bindanano on ene fecco e oɗo barke kala an e kala gonduɗo e maɗa onon fof min juppi e mon barkeji ɗum noon konngol artema Seydi Sarr e on saaha jokken golle alhamdulillahi rabbil alamina eɗen gandi kam barke woni kala Allah barkini annabi Nuhu e ɓen wondiɓe mum banda men ɗabɓen barke neyɓat barke woni kala aɗa wurde jinnaɗo ma ɗabbu barke ceerno Abou Baydy Kaw heewide kala saaha ɗiɗo aɓe gonde jinnaɗo maɓɓe oya Allah wurtimo tan koye janngude Qur'ana e rewde Allah oya Allah wurtimo tan koye teddinde jinnaɗo e moƴƴinde jinnaɗo e rewde Allah ɓe goori noon duuɓi ha waɗi saha goto janngo Qur'ana dewo Allah o omo juula jamma o habbiri o sujjoyi leydi tan Allah wahyinimo ɗon mi yaafi mama ngam sabu musidɗo ma oya ɗoftiɗo jinnaɗo ma o ummi o faadiri jinnaɗo to kanko o watti kankone toppitade jinnaɗo ɗum noon ƴeewen barke aɗara e galle tawa tan goto Allah ne barkini ɗum rewɓe ɗaɓɓen barke to worɓe ɗo worɓe ɓe ne toppiɗen rewɓe ɓe ɓiɓɓe yo ɗaɓɓu barke to jinnaɓe almuɓe yo ɗaɓɓu barke ɗo sernaɓe ɗo moni kala yo ɗaɓɓu barke woni kala saabu en jii oɗo barke mo Allah barkini annabi Nuh en jeehi ha to cuuɗi men Ndulmaji Dembe en calmini fedde yiɗɗo Sar Abdoulaye Sarr kala wonɓe hen en gardini calminal ɗi Zeynel Abidine Tijani Seydi Sarr en calmini gawlo moƴƴo laaɓɗorido julɗo jahowo koyɗe moƴƴe jokkowo e ndam woni tokaram Abdoulaye Sambu e dow indema en calmini dendagal gawla Ndulmaji kala hay goto hen ɗaccaji en calmini Zeynabou Boori Mangane mi nawma ha toon to dispensaire Ndulmaji ane wondiɓe kala e kala taweteɗe fedde yiɗi Sar Abdoulaye Sarr Ndulmaji ɗo en calmini en juurima ɗum kono kadi en jii ha to Wodobere en calmini Fama Diallo fedde yumma almuɓe ngal catal caltugal e fedde yumma almawde min calmini min juurima fedde yumma almuɓe ha toon to Koɓɓillo Coumba Sow Farmata Diallo e wondi moon kala min calmini min juurima kono jarata to Waali Jantan taw yen toon catal gotal e fedde yumma almuɓe calminen sokhna Hawwa Sall ane joom galle ma e ɓesguma kala en calmini Hajja sokhna Diya Saydou min calmini min juurimama min mbima Seydi Sy en calmini sokhna Jariyata Abdoullahi Seck e dendagal ɓesgu mum e galle mum en calmini dendagal walinaɓe kala hay goto en ɗaccani yo Allah reen suura hisna Hawwa Sall min calminima min calmini dendagal pinowo e nder waali kala e dow inde maɗa alhamdulillah ceerno Haali Abdoulaye Sy Allah yamiri Nuhu yo jippo Allah barkini Nuhu
e wondiɓe mum so wona ko falta koko holɓen. mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr, a jarama de. en calminiɗo ceerno Mansour Ly omo tawe to Chersi ɗo, en calminimo no feewi. en calmini ceerno Moussa Silla taweteɗo hande to Espagne. en calmini mi ñi ko Alhassane Silla. yo Allah wurnu ko juuti, yo Allah humto hajuji, yo Allah hokkon sagoji moɗon. ceerno Moussa Silla mi salminima to gonɗa to Espagne, yo Allah yoɓe moƴƴere. e woddiro Allah e bawɗe muɗum Seydi Sarr, ko ni woni no Allah wiɓe yoɓe jippoto e oɗo barke, taw ko kanko annabi Nuhu e kala mo wonti. heddi noon kamɓe ɓeeɗo wonnoɓe e laana e kala koɓe jogori jibinoyde, Allah hokkiɓe oɗo barke. kono Allah wi ma dahmitɓe e aduna ɓe jaada e oɗo barke eɓe dahmito. kono noon ma Allah memnoy yoga e maɓɓe lefte gummiɗe to mum, sababu o ma yaltoy e maɓɓe ɓe ganduɗa ɓene goofa yamirore Allah, ɓene calo wadde ko Allah yamiri, ɓene mbaɗa ko Allah yamirani, ɓen ma lebte mawɗe keɓoyɗumen. kono ittata kisal nen ɗon, jam ko heewi ko fof wasata to jam o woofi, on wasa dañde hen. bone ko heewi ko fof wasata to bone o woofi, ɓen mbasa dañde hen. ɗum waɗi jiilide aduna ko noon waɗi. kono ɗum haɗani jam o jippima e maɓɓe, ɓe jaadi e jam he. Seydi Sarr, caggal ɗum alhamdulillah Seydi Sarr, en mbino Allah noddi leydi ndi, Allah wi leydi ndi yo mottu ndiyam muɗum. ko noon Allah wino leydi ndi, Allah yamiri leydi ndi yo mottu ndiyam muɗum. kono noon leydi nanti leydi wawiri faltade ndiyam mum e ndiyam asman, o seedla ndiyam makko ɗam e ndiyam asman, o motta ndiyam makko ɗam kanko leydi, o nanti ko e hoddiro Allah e ittude ɗam ndiyam. eɗen mbawi tugnade e konngol Allah, innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah subhanahu wa ta'ala rokkimo ɗen doole kanko leydi ha o wawi faltade ndiyam ɗam o hukkilno e ndiyam ɗam asman hukkilno. ɗum noon Seydi Sarr, konngol arti e ma e on saaha jokken gone. ceerno Haali Abdoulaye Sy, ɗo Allah yamiri ndiyam ɗam yo falto ko ɓulnuno e leydi, ndiyam heddino falto ndiyam mum ene nattina e leydi ha heddo ndiyam ɗam asman wokkiti. fulɓe ne kewi wiide serndi ɗam mbeewa e mbaalu ko gandal. serndi ɗam mbeewa e mbaalu ko gandal. kosam nani nana jooɗi, a woɓani a waɗani, ɓirama tan ne jooɗi daara ni tan ceernda, ɗam ko mbaalu ɗam ko mbeewa ko gandal. alhamdulillah, eske Allah ne yiɗa e gandal mum kala mo haaji. Allah ko joom gandal, Allah jeeyi gandal, Allah woni gandal, omo yeɗa e gandal makko kala mo haajeni. alhamdulillah. ceerno Khalidou Sari ha to nder guejdani maayo ɗo, ko Allah wiyete e Qur'anil Karim, ko Allah wiyete nder Al-Qur'anil Karim, maayo welgo e hango nan ɗon, wona mirne waɗa ɗon, wona weeruji ni mbaɗa ɗon, wona haydara. marajal baharayno omon ɗon. ngoɗo ko furɗugo, ngo ko lamdo cer, haysoko toɓɓel gotel diwi naate maayo hango ngel faltoto ngel yalta ngel arta ga. haysoko toɓɓel gotel diwi naate maayo welgo, toɓɓel ngel faltoto arta ha ga. est ce que Allah ɗo tan yoni jabde Allah, ɗo tan yoni kawisaji Allah, ɗo tan yoni yiide tan an foof kula Allah ha laaɓa. toɓɓel ndiyam gotel belgel
iwayi ma e welgo naata e hango ngel toɓɓel wurta toon ngel yaltan ngel arta ha ga toɓɓel kan ngel iwata to arta ga so wona ngel ruttita to haaƴi to est ce que aduna est ce que Allah neɗɗo so hulani Allah tooñi ceerno neɗɗo nafi ɗum tan ko hulde Allah tottude hoore mum Allah ha laaɓa oɗo aduna haydara wa jarani ka mayo tan ken gassoɓe to en gastata to noon ko toon tan jari ligganade ɗo calminten fedde yumma almuɓe ha toon to Luisayba Gorgol ceerno Ibrahima Saydou Kane e dendagal wonɓe toon kala to ñaabina ceerno Dat min beltanimama no fewi fedde yumma almuɓe ha toon to Mbahe ceerno Yahya Dia min calmini min jorimama ceerno Mama Sy ceerno Abdoullahi Sy kono ne kadi ceerno Mouhamadou Wele kono kadi ɗon ɗo galle docteur Amadou Guissé fedde yumma almuɓe ha toon to Mbahe min calmini min jurima Tuway Jeeri en calmini ceerno Souleymani Sow en calmini fedde yumma almuɓe cate mum kala mbawi wonde e windere nde kala ha tenti ñiɓiri mum ɗon ɗo wendu Bossy Aɓida alhamdulillah yo Allah reen kono kadi en duttota toon to Semme calminen dendagal taweteɗo e Semme kala tenti khalifaɓe Semme ko wayno imam ceerno Cissé min calminima no fewi alhamdulillah en calmini ceerno Daouda Kane ceerno Aliou Kane ceerno Sada Thiam en calmini dendagal almudago Semme kala kono en calmini kadi dendagal ñañɓe Semme kala yo Allah yoɓon moƴƴere ya rabbi ya rahman ceerno Haali Abdoullahi Sy Nuhu e yaadiɓe mum jippima nde ɓe gudditi holno ɓe jiiri o ñalawma ceerno Khalid Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no fewi en calminiɗo Dieynaba Thioub en namɗo somo selli en bayri nandemo seeɗa en calmini mawɗo men moƴƴo Saydou Thimbo to wawi wonde foof mawɗo Amadou Ba en calmini ɗum a jarama Seydi Sarr en beltima no fewi en beltanima Allah ne kay annabi Nuhu udditi laana damal laana ngal caggal ɓe koori ñalawma maɓɓe caggal nde ɓe koori ɓe gasni ɓe ñaami ñamiri maɓɓe ndi kalnoɗen ndi ɓe ñaami ndin ñamiri ɓe gasni o uddiri tan ɓe jii nangue ɓe jii duule taw ɗum koko taƴñoɗo maɓɓe ɗo ɓe nattino yiide ɗum ɓe jii gueɗe kewɗe ɗe ɓe jiyatano e dumunnamo ɓe goni e nder maayo o ɓe jii gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ina kolla ɓe ɗam ɗo ndiyam de ustima ɗam gasani noon ndiyam ɗam gasani kono ɗam ustima nden Nuhu yi ɗum tan o woni e habbirde o woni e wiide Allahu akbar nde o wi noon wonduɓe makko e nder laana ɓe ɓenne kayne goni e habbirde no habbiriri ni goni e wiide Allahu akbar hankadin kabbirali jokkodiri wonande annabi Nuhu e yimɓe ɓe o wondi e laana ɓe kono noon e on saaha ɓe tellaki e laana he tawde so ɓe mbaɗini tan ɓe daari nangue ngue ɓe donka darde nangue ngue nde won noon ɓe jooɗima fodde ko foti ni ɓe jiyani nangue ngue ɗum waɗi ɓe gulliti e annabi Nuhu wonde kamɓe ɓe mbawa darde nangue ngue ɗo noon toɓe donki darde nangue ngue ɗo Seydi Sarr ko ɗo dartinten yewtere men hannde so Allah hokki en hawde janngo jokken yewtere men annabi Nuhu inchallahu taala Seydi Sarr en beltanima julɓe ɓe fof darde maɓɓe e nduɗo lewru korka yo Allah sembin julɓe yo Allah wallu julɓe yo Allah hebbin e julɓe jaam yo Allah reen julɓe barke annabi sallallahu alaihi wasallam Seydi Sarr mi salminima mi weltanimama mi duwanimama ko gonuma mi duwanade ko yo Allah hokki cellal ko juuti aɗa andi mi haalanma gueɗel gotel
Bismillah. neɗɗo rokkira hakkille mum ko yo hutoro. No gonga. Andi ene waɗi yimɓe sa duwanimaɓe tan ko hoore ma duwaniɗa. Wallahi lazim. An joni somi duwanimama tan duwanimi ko hooram kono duwanimi ko windere nde fof. Wallahi alhamdulillah. sibi sa dañi jaam tan jamma o yimɓe fof tinat. Ene waɗi yimɓe soɓe dañi jaam ko hoore maɓɓe tan ɓe dañani. Kono ne waɗi yimɓe soɓe dañi jaam tan jaam maɓɓe o woni jaam aduna o fof. Gonga. Ɓe ganduɗa nan so tawi dañi jaam aduna o fof ene tina on ɗon jaam an ko e ɓen yimɓe jeyɗa. Wallahi sabi jamma ene saro e windere nde fof. Sa selli tan yimɓe tinat hay sinno aɗa selli sa waɗi voyage a wayrama nane tan yimɓe fof tinat. Ndeke an so neɗɗo duwani mama o duwani ko hoore makko o duwani ko aduna o fof. ɗum waɗi duwanadema nde ko duwanade hoore mum. yo Allah sembina, yo Allah sellina, yo Allah hokki sago ma e yidde ma. Neɗɗo wona gueɗe fotani wirnede hen, wona gueɗe hasidagal fotani jaggudema hen. A tinata tan aɗa hasido ndeke ko hoore ma gonɗa e hasidade. Wallahi lazim. Ene waɗi yimɓe ɓe mbaɗanma eɓe mbaɗana aduna o kala moƴƴere mabɓe ne yetto neɗɗo mo ganduɗa so tawi ko kañum tan wawa waɗande ɗum hoore mum. Ko jasɗa ko foof wonko nafanma e gurdam ma. On poɗɗa ko duwanade ɗum, on poɗɗa ko yiɗande ɗum jaam, on poɗɗa ko yiɗande ɗum kala moƴƴere Allah, poɗɗa ko yiɗande mo cellal. Waɗi Seydi Sarr yo Allah wurne, yo Allah selline, yo Allah heddane mbawka kaddi gurdam ma caggal balɗe juɗɗe e battane moƴƴe. Yo Allah sellin dande nde o sellina ngandi ndi ɓooya haalande yimɓe koene nana ene jaɓa ina naftoro. Kala ko mbawɗa dañde hande hakkude ma e yimɓe yo Allah ɓeydu ɗum ya taw ko seeɗa. Kala kuccam ndamɗan jaa yimɓe ɓe kucci e ma ya taw ko seeɗa e ko jogori arde ko. Yo Allah waɗa iteteɗo ha ɓuura ɗo Allah wanma iteteɗo ɗo bi barakati nabiyyi sallllahu alayhi wa sallam. Mi salminima hakkadi mi woppuma inchallah ha Allah hokken hawde e janggo Seydi Sarr. A jarama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah yedama ganyamo ganyeda ko bordo winle ngabani do kamo asno yademo sana Muhammadu a jarama Seydi Sy baraka ɓe di heñram ɓuuɓi guitam ngal ni gondi ɓerdam joogi min kala mi terdi. Yo Allah yoɓe moƴƴere, yo Allah yoɓe moƴƴere, yo Allah yoɓe moƴƴere, yo Allah yoɓe moƴƴere. Ononne kadi waɗaɓe foof kadi yo Allah yoɓon moƴƴere. Biɗo amin o kadi foof yo Allah waɗane moƴƴere. Yo Allah wanju moƴƴere men baɗowo moƴƴere fof yo Allah waɗa ɗum moƴƴere. Banno en moƴƴere kadi yo Allah waɗa ɗum moƴƴere e baɗanowo goɗɗo moƴƴere kala enen pop yo Allah waɗane moƴƴere. On jarama. e ɓurɗo nafa en yen kode jango woroɗo winde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kode jango woroɗo winde jettoɗe godani kala juulen mo sabu mum woodi winde jettode godani ko tagdo kala juulen mo sabu mum woodi winde holfamo jiɗata Allah yidama gañamo gañeɗa ko borɗo holfamo jiɗata Allah yidama gañamo gañeɗa wasalam holfamo jiɗata
Allah yidama ganya manganya da ko burda